Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. En njetti Geno dokkuɗen fartaŋŋe haa mbaɗen huutoraade e binndol ɗemngal men. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tuggi tan kaalo Fulfulde e coñce Pulaar salminaama, juuraama. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ko yiɗde arande ɗo Pulaar e Pulareejo. Pulaar wi, gaynaako paabi anndi laƴooji. Pulaar wi, faaɓru foti woyde ko loonde ƴoogaa, kono wonaa barme fawaaka. Pulaar wi, mawɗo ko faaɓru ganndal. Pulaar wi, ganndal suuɗaaki wirni. Pulaar wi, so haala ñawi yo nanɗe cellu. Pulaar wi, yitere roondotaako, kono ene anndi ko hoore hattani. Pulaar wi, ɗemngal e ñiiƴe koddi, kono ene kaɓa sahaa e sahaa fof. Pulaar wi, ɗemngal so ñallinaani, wallinaani, ma haal kono weewi ittu. Pulaar wi, mo muñaani cuurki heɓataa ƴulɓe. Pulaar wi, so dutal juuriima dow ngaandi hoore banndi ina yara ƴiiƴam mum diwnu, so wonaa ɗum so parii yarde koye hoore ma faati. Pulaar wi, so nguru ɓii bammatirdaama tabalde, so wiyaama ya fii hoto fii, so a fiyii fusi nguru ma wattete ɗon. Pulaar wi, mo rokki yawi nimsaani. Pulaar wi, mo rokki nimsi ɓeydataa. Pulaar wi, mo ɗaminaaki rokkeede so rokkaama yawataa. Pulaar wi, ko ƴakki jale jambe so gerte ngari ko ma maaye pak. Pulaar wi, mboomri ɗokkiri fotaani salaade gorko joom teeleende. Pulaar wi, so lekki ɓuraani ma darnde, ittantaa ma naange. Pulaar wi, ɗaminiiɗo maayata koye damal suudu penoowo. Pulaar wi, dogdu dow huɓeere juutataa. Pulaar wi, dogde e ŋaañaade teppe yaadataa. Pulaar wi, henndu no waawi nandude hoore mum e ngaska, kono waawaa yaltinde hoore mum. Pulaar wi, so cubballo yeeyi laana mum soodi mbabba ne jogii haaju mawɗo. Pulaar wi, sewde pappiyeeji e heewde kaayitaaji, mahde taarodde baamum ɓuri. Pulaar wi, iirtude karaw ɓuri iirtude haala. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ko ɗo kaanaten, so Geno ñaawii ma en ngartoy en. Giɗo mon, sehil mon, giɗo ɗemngal Pulaar, gorko mo Beelel Gawde, wuro Nayi e Gooleeje.